Mi musidɗo mon Kadidiatou Diallo arani on hannde ɗo kadi e Bondian théâtre fii waɗugol launch o book mo annduɗaa ɓe siɓɓe men no iwri haa Amérique ari waɗugol launch From Babylon to Fouta Djallon. Ɗum ɗo noon ko programme hittuɗo. Jokke men tan ndaaron ko feƴƴi ɗon. Musidɓe, haray joorayama ko jokkuɗon men kon, min addana o yewtereji ɗin seeɗa seeɗa. Haray min heɓi ɗo buy ɓe tawata ko ɓe woni ko soodi books ji ɗin. Mi weltano wiyeteeɓe Alhaji Mamadou Boy, wonɓe Alhuda Foundation, ɓe soodi bukku 10, joy on ko fii maɓɓe, joy on ko fii Alhuda. Alhamdulillah, on jaaraama. E wiyeteeɓe Alpha Amadou Diallo, ɓe soodi bukkuuji jeetati. Kamɓe kadi ɓe weltanaama. Ceerno Ibrahima Diallo, kamɓe kadi ɓe soodi bukkuuji joy. E nder ɗin joy kadi haray ɓe ɓeydi ko yaata tati. No waani ko bukkuuji jeetati kamɓe kadi ɓe soodi. Haray ɓe weltanaama. Weltanoɗen kadi bureau fédéral UFDG, kamɓe kadi ɓe soodi. Haray ɓe weltanaama. Moodi Mumini Balde, haray men weltike, men weltanike on. Men faala kadi kellanon Honorable Ousmane T Diallo, for the last time, men anndi ɗon on ronki. Kono noon, wakkile to. Acce, jonde nden juuti, haray men weltani. Imam Baba Sy, haray men weltike, men weltanike on ko yiɗanɓe leñol ngol, yiɗuɓe pulaaku, yiɗuɓe diina l'islam, njaatigiiɓe His Excellency President Adama Barrow. Haray men weltike, men faala on jonnude 1 minute. Onon kadi weltanoɗon ko ɗum woni hoɓɓe amen ɓen, on arata ɗo, yaron ni. Haray min weltike buy, min jarni on, minen kadi min hewti ɗo, min hewti pour min hewtani Président Adama Barrow. E argol weltano on, weltano e weltano hoore meɗen. O book wona ɗo waɗeede launch ɗo hannde, ko wonana waɗaneede haali Pulaar. Si huunde wi'aama ko haali Pulaar, haray ɗen anndi enen Pullo alaa hay wonirɗen ɓaawo. Haray miɗo tori jama on fof, miɗo tori en, en fof wata hay gooto waɗu hoore mum ɓaawo. En meeɗa wonde ɓaawo, en wonta kadi ɓaawo, wata en jaɓu kadi wonde ɓaawo. Haray Président Adama Barrow no salmini on, no weltani en, no weltani fof kadi. Haray on jaaraama, ana jonnugol buy, haray yo Allah nawran en ɗum ɗo yeeso, haray hoɓɓe ɓen kadi miɗen inni ɓe ahlan wa sahlan. Bisimilla maɓɓe, ɗe weltani ɓe, ɗe jarni ɓe, ka annduɗen fuɗɗoode kono en anndaa ka haaɗi. Albarka mooɗon, haray meɗen inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Min weltike on. Haray on jaaraama, men weltanike on. On accay hakke noon, programme on welay, ɓooyata, because Tidiane la Puissance, himo nder ɗo, o wowlay, taw yawta o, min torike on. Ɓe mari kadi Habib, iwɗo haa Amérique. Aleykum. Mi salmini mon, onon fof. Mi fuɗɗoro to baɗooɗo launch book o hannde, woni Docteur Aboubacar Diallo. Ngannduɗaa ko Sierra Leone naajo, jooɗiiɗo Amerika. Kulle ko itti ko miijo ngo, ara haa ɗo Gambia ɗo, kulle waɗgo ɗo launch book muɗum o kadi. E Professeur Ceerno Oumar Barry, e kamɓe jooɗiiɓe kadi high table ɗo fof, Mohamed M5 Diallo, Vice President Tabital Pulaagu, Tidiane Lapishan, e onon fof mi salminii mon. Miɗo yewta ɗo e daande Jaabiru Initiative, ngannduɗaa ko organisation sukaaɓe, woni sukaaɓe fulɓe wonɓe e leyɗeeje keewɗe ɗo Afrika ɗo, ko ɓen ndarni oɗo, nde ɗo fédération. Te ko darani ko woni kulle enen, cosaan meɗen o, ɗemngal meɗen ngal, e kadi fina tawa meɗen o. Ko ɗum darani. Ko waɗa register ɗum woni to Nigeria, kono to waɗi tami representative leyɗe keewɗe. Ɗo Gambia ɗo, ko minen Lamin Ba, ko min mbaɗi represent association o. Ɗum noon, ɓe jarna onon fof. Mi anndina mon kadi, Jaaɓiri Initiatives, ko darani ko kulle finningol yimɓe ɓe kadi no heewi. Sabu nde a ndaari han, hannde, so a wii leyɗeeje goɗɗe, wano Gambia ɗo en ɓurorat, ko leyɗeeje goɗɗe keewɗe ɗo, so a ndaari Afrika ɗo jooni, fayde so a wii pullo tan, ko ɗum ɓe ndaarata, ɓe miijo mumen ko woni kulle wiigol bandiyaagal, terroriste ko yaari ɗon noon. Sabu nde inɗe meɗen jooni, metti haa no feewi, saka mon so a yehi heede social media, e ko wayi noon. Ɗum noon, min ngimmani heen kulle finningol. Kono kadi ne ndaarina yimɓe meɗen ɓe kadi, ngannduɗaa yimɓe meɗen woɓɓe haa jooni, e waɗi heewɓe mbaɗa ko heewi, e moƴƴina e aduna he, kono waɗa kadi heewɓe maɓɓe ngannduɗaa ɓe ndaranaaki koye mumen. So won so ndaari senngo kayitaaji to an, waɗi yimɓe meɗen heewɓe haa jooni, leyɗe ɓe mboni fof, ɓe nanngira toon ko hoɓɓeeje. Wona heewɓe ɓe mboni heen duuɓiiji ngannduɗaa ɓuri capanɗe, capanɗe walla teemeɗɗe, ko maamiraaɓe mumen monnoo toon, kono haa jooni ɓe njiyaaka toon, kono kamen ko sukaaɓe en ndin toon leydi. So ɓe dara heen noon, e daranagol kulle heen, e no wallitagol yimɓe ɓe no mbawta finnde heen kulle heɓgol kayitaaji. Kono kadi miɗen tama heen kadi wano yewtereeji keewɗi, wano so ndaari han min keɓa wano mbiyata ko jaɓire dialogue, min keɓata min ngadda yimɓeeji heewɓe ara yewtina ɗo e yimɓe ɓe. Heewɓe mumen ɓe ngannduɗaa min keɓiino mumen wano ay professeur Ceerno Oumar Bari e yimɓeeji heewɓe tedduɓe ɓeen fof tawanooma heen. Kono kadi ne nanngugol yimɓe woɓɓe kadi janngina ɓe ɗemngal ngal. Sabu nde waɗi fulɓeeje woɓɓe keewɓe ɓe ko fulɓe, kono so ndaari to ɗemngal to on, ɓe mbaawa haalde ɗemngal ngal. Kono kadi ne wiyaama kadi ɗemngal ngal, so a wuurna ngal kadi ko ma mbaawa heen winndude heen ngal, njanngen heen ngal. E ɗum noon waɗi haa jooni kadi miɗen heen mbaɗa train yimɓe ɓe, wano to online. Kulle janngingol yimɓe ɓe hono mbawta winndirde e janngude e Pulaar. Ko ɗum woni sifa darande e amen. Ɗum noon miɗen njaarna jamaa o fof ɗo, min mbiya Docteur Aboubacar Diallo, a salminaama e deftere maaɗa nde. Mi wiyat kadi jamaa o fof yo mbakkiloɗen, keɓen nde ɗo deftere. Sabu nde min mi heɓiino nde ko ɓooyi, mi janngii nde kadi ko huunde heewɗi ngannduɗaa e sifi toon kulle e Pulaar o. So ndaari en kadi enen fulɓe ɓe, wiyaama wona misconception o heewi. Wano Gambia ɗo en walla Sénégal ɗo ni, so ndaari en wiyee yimɓe fulɓe ɓe fof ko hoɓɓe, ɓe ngalaa, wonaa ɗo ɓe ngiwi. Kono deftere nde addi huundeeje keewɗe ngannduɗaa fulɓe je mbaɗatnoo ɗo région meɗen ɗo, ngannduɗaa duuɓi teemeɗɗe, teemeɗɗe keewɗe ngannduɗaa ɗo e tuubakooɓe ngaar. Ɗum fof e waɗa heen noon. Ɗum noon on njaaraama, on calminaama. Mi weltike, mi weltanike on. On anndi e dimanche kadi nde mari programme. Ko ɗum woni faɗɗi janngo e dimanche on, si Allahu Lanɗo jaɓi. Gineeɓe ɓen fow hara hino nodda. Inchallah, ɓay ɗon anndi alhamdulillah. Ɓe ɗuytani en ko wiyetee kon alliance. Haray ɗum ɗon ko welo welo moolanaaɗo ɗo e nder leydi Gambia, ɗo e noddude Tidiane La Puissance ma Habib Sow. Haray soodooɓe book ɓen no soodude bookji ɗin. Mi weltano kadi Pottal Fii Ɓantal Association, président maɓɓe on Karim, wonɗo ɗo haa Birkama, kan kadi min weltanike mo. Min jarnii mo, ko wakkiliiɗo moƴƴa ko yowiti e fii pulaagu. Haray ɓe noddeten ɓe ɗo e noddude Tidiane La Puissance. En nodday ɗo Tabital Pulaagu representative maɓɓe on, M5, Mamadou M5 Diallo. Ɓe weltike ko tooli moɗon. Assalamu aleykum, musidal fulɓe. Mi salminii ɗon enɗam e teddungal. Mi rewni ɗon innde Allah Joomiraawo Allahu Rabbi samawati wal ardi, goɗɗo gonɗo Allah subhanahu wa taala. Jaaraaɗo, teddinaaɗo, okkuɗo en arsuke en waawde fottude ɗo. Allah Joomiraawo subhanahu wa taala jaaraama. Siɗo yawti, aade no toriiɗo, yetti Allah, jaari hoɗɓe men arɓe ɓe. Docteur Aboubacar, a golli, mi weltike a golli. A holliri intellectuel yaagal, a holliri hakkille, a nodditi ko fotuɗen anndude hannde enen fulɓe, waawen mottondirde wonen gootum. Mi weltanii kadi sukaaɓe haalnooɓe ɗo ɓen, ɓe haali kulle leñol ngol yo wonu suudu wooturu. Mawɓe meɗen ɓen fof no marunoo hakkille, hiɓe mahi cuuɗi ɗi fusata haa aduna huuɓa. Honɗum woni ɗin cuuɗi? Ko jettooɗe men ɗen. Min ko Jallo mi yetta. Jalluɓe yettaaɓe Gine ɓe, min e maɓɓe, si ko duuɓi 2000 ɓaawo, si ko 3000 ɓaawo, ko min famille gooto. Ko ɗon mi nanngi. So a hawri e yette Bari, nanngu yette Bari wo maaɗa ko siɗɗo ma. So a hawri e yette Sow ko wano non. Ɗee leyɗe ɗo fof, Afrika fof, enen fof ko en fulɓe, ko en gootum. Jogoteɗon ɗon nanngen haa moƴƴa. E so a yii huunde no ronndaa ko njanɗi, aɗa waawi wiide ko ronndaa kon no njanɗi, kono wata a yejjitu kadi ko ronndii ko njanɗi kon. E Ceerno, hono wiyde Ceerno Jallo, kañum e oɗo, hono wiyde Mamadou Ɓoy, aden yetti Allah jaari on. Hiɗon darani fulɓe ɓe fota Gambia ɗo. Ko onon waɗi o programme, min yetti Allah, min jaari on, min mantori on, min weltori on. Sabu si wonaano onon, en faawa fottude ɗe waawen yewtude. Martin Luther King wi'i, so a yii yimɓe hulondiri, ɓe añondiri. So a yii ɓe añondiri, ɓe anndondiraali. Kono si eɗen fotta eɗen yewtude tan, en faamondiray. Ɗum noon kadi miɗo yiɗi jamaa o yejita toon nde wi'ugol Pullo Fuuta. Si en fotti, enen fof ko en fulɓe. Nanngen ɗon fof ko Pullo Fuuta. Pullo Fuuta, Fuuta no fuɗi gila jamaanu Israel e Annabi Muusa. Nden noon si ari woni ɗo hannde eɗen fotta, ko enen fulɓe ɓen tan. Jogitoɗen ɗon nanngen haa feewa. Si ɗo en yawti, yetten Allah jaaren His Excellency President Adama Barrow. En waawaa gaynude ɗo en salminaali mo. Ko e jamaanu makko, ko e enɗam makko, ko e yamiroore makko Gambia woni e yahude hannde. Te kadi en siwtorii ko o waɗani ɗo fulɓe ɓooyaali. O ƴetti pamit ko yeeyeteno 3000, addaama 750. Yetten Allah, jaaren President Barrow. Your Excellency, a jaaraama. Thank you very much. Si ɗo en yawti, hannde ga aduna on tolniiɗo, jogotiren. Si en iwii ɗo, enen wonɓe ɗo ɓe, mo bee yo ɗaɓɓu kaydi. Hanki musiɗɗo meɗen o wowlaali ɗum ɗo, kono heccanki yimɓe men ɓe nanngaama Bansan, ɓe naati ɗo, ɓe ɗin ɓe inni ɓe yawtata telen ten jemma. Nde ɓe noddi lan, Allah waɗi, Allah Joomiraawo waɗi. Ɓe accita, ɓe yawti. Ɗum ɗon yetten Allah, jagirtoɗen e senngo kaydiiji ɗi. Menen miɗen anndi Sonja ko min rewata e muɗum. Ƴetten kaydi. Ko ɗo ɗumani hannde teemedere no, kala mo yiinoɗaa no jibinaa Gine ari ɗo, ɗuuɗuɓe no ɗo. Woɓɓe darnii ɗo galleeji, woɓɓe hootata. Ɓiɓɓe maɓɓe ko ɗo ɓe jeyaa, ɓen wonti Gambiyen ɓe. Hay gooto waawaa ɗum ittude. Ko Allah Joomiraawo waɗi ɗum, goɗɗo waawaa ɗum ittu. Ɗum ɗon jogitoɗen en, topitoɗen kulle kaydi ɗin. Waawen wonude huunde, hettineɗen, anndeɗen, huleɗen. Jogitoɗen ɗen haa moƴƴa. Kadi no ara, wata en jaɓu goɗɗo ɗayno en. Mi haalana on ɗo haala. Si a wallii paykun kun heɓii huunde ko moƴƴi, anndaa ko ga galle baamuɗum kun dattata. Nanee kan haala an. Si on wallii paykun haa kun heɓii ko moƴƴi, kun dattata galle maaɗa, ko ga galle baamum o darta. Nanee ɗon, wakkiloɗen ɗen. Ko arata kon, jogitoɗen, jokken musiɓɓe ɓen, daroɗen e muɗum, waɗen ko fotɗen haanude kon, heddoɗen e yettoore Allah. Si ɗo yawti enen kadi musidal men ɓe wonduɗen ɓen, awa tawa fof muɗum ko enen gootum ɓen. Si ɗon kadi kam mi gaynirta, hannde ko donngal jannguɓe ɓen. Jannguɓe wano Docteur Aboubacar waɗiri ɗo, Professeur Bari mo ɗo, ko donngal meɗen hannde en hollude jamal, en winndude bukkuuji, jannginen, haalnen no yimɓe ɓe waawata anndude rewiren fii aduna men hannde o waawen fewjude ko moƴƴi, janngo waawen hettineede tineɗen. Yo neɗɗo yetti Allah Joomiraaɗo sawata, yaafono, on jaaraama. Wassalam. Hara on jaaraama, mi weltanike on. Moƴƴa moƴƴaare, min jarni Président Barrow, ɓuttuno ka nder leydi ɗo, foya. Tidiane la puissance. Tidiane, haray ɗo en heɓude Tidiane. Hiɗen mari representative Sehu Mbaalo, Mamadou Diallo. Haray mi yiɗa futuro tawa men ɗo. On yaafoto tun, Mamadou. Haray men jonni on 1 minute. Assalamu aleykum. Ko adi adi kon taw haray mi salmini almaami ɓen fof e yeesooɓe leydi ndin Gambia. Mi salmini Professeur Bari, ɓe wonduɗen ka nder leydi Gambia ɗo. Mi salmini mawɓe men tedduɓe, Alhaji Ceerno e Bolonda on fof, mi rewni salminaango ngon e Alhaji Ceerno e mokobaaɓe Gambia wonɓe ɗo ɓen fof e nder leydi Gambia ɗo ni. Mi salmini hoɓɓe men ɓen, Docteur Aboubacar Diallo, kamɓe ɓe ardi ɓe fof, mi salmini ɓe. Mi salmini kadi Honorable Tidiane Diallo, haray mi anndina ɓe tun miɗo e groupe maɓɓe goɗɗo ɗon haa Liberia, mi salmini ɓe. Hikki ɗon haray miɗo ɗo e konngol Oncle Honorable Sehu Mbaalo, haray ɓe alaa ɗo fewndo ɗo ni, haray kamɓe hiɓe yehi taw ka province, kamɓe His Excellency Président Adama Barrow. Min ko min woni Mamadou Diallo, Task Force Committee His Excellency Président Adama Barrow. E hikki ɗon kadi haray mi salmini His Excellency Président Adama Barrow e cabinet on fof. Si ɗum yawti, enen sukaaɓe ɓe, miɗo toro en ɓeydugol wakkilagol, ɓeyden anndidirde, ɓeyden nanngondirde, ɓeyden kadi nanngude, kono no ɓe yewtiri ni professeur men on e nder leydi Gambia ɗo, ɓe wonduɗen ɗo ɓe. Si ɗum yawti ɗo, kulol alaa ɗo. Aray kadi weltanoɗen His Excellency Président Adama Barrow, ɓe ɗuytani en kaydiiji ko wonnoɗen e yoɓude. Guinée hari no yoɓa 3000, almost 4000 dalasi. Jooni ɓe artiri 750 dalasi Guinée. Ɗum ɗon ko yettude Allah. Miɗo toro en ɓeyden wakkilaade en fof, nanngondiren, wonen huunde wootere, wakkiloɗen. Hay gooto tawa ɗum hoore mum koɗo, hay gooto wonaa koɗo. Tampere men nden fof e goɗɗi goo no toon, ko mi ari, mi hootay. Hey, leydi kala ka wonɗaa, ko ɗon woni ka maa. Kala ka arsike maa, ko ɗon ka maa. Wota en hulu hay e huunde. E haray bukkuuji ko ɓe yimɓe men jooɗiiɓe miijitii haa waɗi wano ɗii bukkuuji ɗo, aray ɓe weltanaama, ɓe duwanaama, haray hiɗen torondiri wallindirgol e muuɗum bukkuuji ɗin ɗi soodee. Mariama, aray ɓe sooday kanji 5, si Allah jaɓi. E haray mi weltanike on fof, mi alaa e jonnude ɗo yewtere. Ko woni tun hannde fewndo ɗo, ɗe balɗe ɗo fof miɗo weltii moƴƴa. Haray mi anndina tun kadi Honorable Tidiane, hannde e 9 o'clock miɗo jogii interview ɗo haa Labiri, a temi ɗo e groupe mon goɗɗo on kadi. Pour waawon anndude haray wonaa mo bee yo jooɗo, eɗen tinon enen sukaaɓe, mo bee ko yo suusu. Naade ko groupe aji, annden ko honɗum woni hannde, annden ko honɗum woni dogude. Pour argol tawe loncinde nden deftere ɗo, denndugol nden deftere ɗo, haray ko neɗɗo la puissance. Kellane Tidiane la puissance. Assalamu aleykum, musidɓe. Aleykum salam. Haray jama men Gambia, mi salmini on, mi landike si ɗon e jam. Min hilan e jam, jam mo en fof wonɗen on e mum, mo annduɗen on. Haray yiɗugol leñol mum wonaa añugol leñol goɗɗo. Yewtereeji buy yewtaama ɗo, mi artataa e mum. Woto hay gooto jaɓu waɗde hoore mum koɗo. Ɗum no tawaa e taafuyaagal. Leydi kala ko wonɗen, annden ɗon ko ka men. Buy arno fii hootugol, kono ɓe hootaali. Si a woni nokkuure a jiidike, a waawataa yaade accaa fayɓe maa ɓen. A yahataa accaa ɓiɗɗo maa mo naaduɗaa ɗon e school, marɗo 5 years, yaa ɗon haa o heɓa 18. Nde mo heɓa 18, a hiɗa mari duuɓi jelu? Hiɗa mari jiwɓe, ɓen ko janndayɓe. Nde ɓe woni jiwɓe, nde ɓe inna ɓe jombaama, haran a woni mawɗo. Anndi alaa ko fokkutuɗaa. Paykoy koy, wakkile, naadon ɓe ka lekkol. Ko a njulaajo, jokku njulayaagal maa. Ɓiɓɓe maa ɓen, naadu ɓe ɓe jannga. So ɓe gaynii, waɗee ɓe intégré e système leydi ko wonɗon ɗon. Hannde so on ndaarii Amerika, hilan anndi hannde mojobere wootere tawata ɓorniiɓe tenue soori, hiɓe yoni yimɓe 100, fof mum ko ɓiɓɓe fulɓe. E tawde buy fuɗɗike faamude piiji ɗi yo changé. Haray fii o book ko addi men ɗo, Docteur Aboubacar Diallo, on anndaa, haray en fof men anndaa ko duuɓi jelu o jooɗi o winndi ɗum. Enen ko ko gasi sutiɗen. En anndaa ko jemmaaji jelu woni o ɗaanaaki haa o waɗi o book makko ɗo. So tawii déplacement araama haa Gambia ɗo, anndee ɗum fof ko giggol leñol ngol. Woten jaɓu jaasineede. Woten jaɓu jaasineede. Men torike on. Woto e gooto hulu ko woni. Ɗaɓɓee kaydi fii Alla, ɗaɓɓee kaydi kala ko wonɗo. Woton jaɓu goɗɗo inna on e misal Gambia ɗo kon koɗo. Woto goɗɗo jaɓu wonɗo Gine, ɓe inna mo ka koɗo, mawɓe maa ko arɓe. Si en ndaarii taarika on o book, so on janngi mo on faamay. Histoire Fuuta, on tawa e misal wano Lagine, ko ɗeya cenɗe ƴetta koola e Fuuta, waɗa République de Guinée. Si on ndaari, wano Soudan du Sud, e hella ka baade, en alana ɗo histoire ɗo. Donc, haray ko non marno ko mi ɓangina ɗo, e tawde fii pullo on ko ko mawni. Kono hila mari lanndal gootal e jamaa men on, ko ɓurlan sonjude wonkiyanke. Ko fii honɗum enen ko wi'aa wiimiye hin, gooto pet o gaynay? Si en wonii ɗiɗo, tato, nayo, njowo, 10, 20, guluuje, en wonii foofuɓe. Yurnitoɗen ɗum. Ko ɗum mi faalaa ɓanginde. On yi'ay jooni e misal e quartier ɗo, gooto no danni étage, étage yawɗo haa ɗi 10. Kanko tun, haray ɓe faala darnde ɗon jaamiu mo yona hay daal ɗiɗi. On ɗon o waɗa ɗon duuɓi o darotaako. Sa inni ɓe ɓe ittu, innama ko 1000, on ɗon yonata. Goɗɗo ara no darni ɗa étage mo 1 million, o bañaaki kanko tun walluɗen ɗon. Ɗen anndi no woodi ɓe waɗde sadaka. Men yii ɗiɗo mawɓe men buy wano ɓe tooliiɓe ɗo, ɓe yewti men fii maɓɓe, men anndi ko mokobaaɓe kelɗuɓe, waawɓe orientude jamaa on e nder leydi Gambia. Hara eɗen tori jamaa men on, marɓe ɓen moyen, marɓe ɓen ganndal, jonnindire juuɗe, wallitoɗon. Si on wallitike, hay gooto sonjotaako. Hiɗen yiɗi nugol kaarijo wakkilo. Ganndo on, so on anndi goɗɗo ko ganndo, o alaa feere, wallitee mo. So on anndii goɗɗo ko daraniiɗo jamaa, si ɗon mari feere, wallitee mo. Si wonaa ɗum, ɓe sooday mo. So ɓe soodii mo, alaa ko innon on ɗon, o seke na dimo. Parce que neɗɗo maa o wuura ngurndan moƴƴan. Ko gooto gooto waawata marde dimankaaku mum, waɗen ɗum e ganndal mum, ganndal men. Ko fewnden ɗo hannde, hay gooto waawataa wuurde ɓaawo goɗɗum. Aranun no gasaynoo. Hannde a yoɓay location ma, a yoɓay gaz fii oto ma, a yoɓay bill téléphone ma. A alaa gollude, maa golle maa ɗe alaa ma yonande. Yimɓe no sutii ko wonɗaa waɗde kon. Hiɗa jannude, jannande yimɓe fayɓe maɓɓe. Maa hiɗa darani leñol ngol, maa hiɗa waɗde piiji buy. Ɓe kellana ma. Hiɗa kelɗi, hiɗa moƴƴi. Kono so a heɓii annde ko an tun e hoore ma. Wattane yiili, haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama buy, kellanɗe Tidiane la puissance, haray mi weltanike ma, haray haala kan moƴƴi, haray haa han defte ɗen no ɗoo. Habbo to yow, Habib. Habib no ɗo haa Amerika, kanko e Docteur Aboubacar ardi, kamɓe ka leydi ɓe ardi fayde gila Guinée. Haray kan kadi mo tinnani fii fulɓe ɓen, haray ko Amerika woni, hara ɓay koy ko kala faalaaɗo naatude ka militaireyaagal kadi, haray no waawi contactude mo. Hara assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, siɓɓe yiɓɓe, haray men hiwrike on fof, lantike staraaɗo e jam, Allah taala mo kala no e jam. Min ɗo tigi tigi on, ko mi faalaa kon yewtude fof yewtaama. So ko woodani lan ɗo, ko ko mi remarque kon, mi woni on weltanaade hoore mum. First of all, min weltanike jamaa Gambi on, holluɓe men Gambi ɗo ko ka suudu amen, wonaa ka suudu goɗɗo. Haray min weltani on ɗum ɗon. Haray min waɗi appreciate organizing committee on, organisuɓe ɓen fii o programme ɗo laato. Haray min weltanike ɓe. Haray noon sabu on ko fuɗɗori, ko organisation no wiyee Dental Gorko Suusa e Debbo Holo International. Ko min formuno ko through ɗum ɗon min waawi anndude mo ko baaɓe heewuɓe. Haa min tintidi e Alhaji Ceerno Ɗoore, ɓe hollindiri men e Professeur Bari. Programme on yaari noon haa ko fewndii ɗo. Ko honɗum woni ko weltini lan ɗo hannde? Ko huunde nde mi yi'i ɗo, nde tawata hara ko generation shift. Generation shift ko si iwi e o groupe ɓee ɗo, ara e o groupe ɓee ɗo. Haray noon ko honɗum waawi waɗde ɗin piiji laato ko anniye moƴƴo. Ko mi yi'i ɗo ɗen, mi anndaa ko Deputy Chief Justice on no immini suka goreejo amen yo aru représenta mo. Mi yi'i ɗo kadi Honorable Mbaalo no immini sifa o suka ɗo argol représenta mo. Holli wondema heɓe hollude sukaaɓe ɓen ko wonaa kon formeede wata mutu. Ɗum ɗo ko huunde wonde very, very important. Min ɗo, ko mi won ɗo, ko si mi ari ka leydi ɗo, ɗaɓɓutugol Professeur Bari, haray no woñani lan seeɗa fii yo men yewtu yewtereeji goo, sabu duuɓi ɗin ko men woɗɗondiri kon e goɗɗum goo. Kono si mi tawi sifa o suka ɗo, mi tawi sifa Ibrahim ɗa, e laamu Gambi ɗo, men waawi jooɗaade men yewta piiji hara no hoyi fii yo development waɗu, hara wonaa fii bonnugol goɗɗo. Wano Jang Kajjatu ɗo, GRTS, retired journalist and presenter as GRTS. Men fottino ɗo ɗe New York, hari ɓe wondi e Vice President Hajja Fatmata Tambajang. You know, so hannde, men waawi yiidude ɗo men yewta. Kono mi e o suka ɗo ko men yewtata kon, mi e Jang Kajjatu men waawataa yewtude ɗum. Parce que o ɗo meɗen fewnodiri duuɓi. So men jeeji on, pousse o motion ɗo. Min, ko mi iwi ɗo, mi e Amérique, mi, e nder duuɓi seeɗaaji, mi naati ka l'armée, mi golli Japan, mi yehi ɗon mission ji seeɗa, mi jindidi e maɓɓe wano leyɗe joyi, mi yehi Vietnam, South Korea, Indonesia, Singapore. Donc, ɗen leyɗe ɗon fof ko mi yehi, ko honɗum mi yii ka nder l'armée Amérique ɗo, ko cuusugol leaders. Formugol ardotooɓe. Ko honno no heɓirten ardotooɓe? Wonaa formugol groupaaji ɗuuɗuɗi. Hannde si en calculi, si feƴƴii Gambie ɗo ɗen, e Nigeria, e Bissau, ko Sierra Leone woni ko hikki heɓugol doole, heɓu tijjo président, parce que honɗum waɗi? Mawɓe amen Sierra Leone ɓe formuno goɗɗum ngo no wiyee FPU, Fula Progressive Union. On ɗon hannde no waɗa establish e nder leydi ndi fof Sarlon. Menen ko recently hay Tabital Pulaaku naɓa Sarlon. Kono mi nanii ɗo zone Fulɓe, Fulɓe Afrika, Fulɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo, Fulɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum ko division non ɗen, naa ko jonnata en doole. Waɗee unify, heɓon e bloc, like Tabital Pulaaku, Honorable M5 ɗo. He is what, o golli e nokkeeli fof e nder ministreji ɗin e ka leydi ɗo. Ko o vice president e Tabital Pulaaku. Gere fusitoɗon piiji ɗin, waɗon ɗi compress, heɓon doole, joɗɗinon administration e nder Gambie fuu, hara naa ko capital tun. No woodi organisation ji ɗo ko ka quartier tun ɗi woni. Hay ɗi alaa e nder capital ngal fuu. Ko hende tuma waawton wallude Fulɓe? So changer système ji ɗin, waɗon ɗi compress. So mi alaa ƴettude tammo mum ko ɗuuɗi, so wonaa mi weltanike ɓee représentant ɓe ka laamu, imminɓe ɓee sukaaɓe ɗo, haray yo Allah okku en sukaaɓe heewuɓe sifa ɓee ɗo, représentant ɓen, fii yo ɓuran ndu yaaru yeeso. Wassalam. Hara on jaaraama, Habib, mi weltike ko arɗon kon gila Amérique haa ɗo. Hara on jaaraama, Mariama Diallo. Habib. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV.